الباب الرابع الفصل السادس كيرول جيغا بونغول كدامبوغال نيبال كمنهاج المسلم no yewten fil masi fi maskugol alal khuffayn hore khufuje den wal jaba'ir e kebbule den ko wiete kebbule ko band kebbule ko habba kon hore ko hubi kon ma hore ko barmi kon ma hore ko heli kon wa fihi no faslun on salas mawadda windan e tati al maddatul ula windan de araneren den fi mashru'iyatil masi no yewten fi shar'inegol maskugol alal khuffayn ka hore khufuje wal jaba'ir ka hore kebbule mashru'iyatul masi shar'inegol maskugol alal khuffayn ka hore khufuje wa ma fi ma'nahu ma ender ko ma'na majje minal jawrabayni modde soksiji din didi wal muqayni e muquje den didi dum kat ko façon padego wanna sakhina ko doni e mete lidin tabitatun dum ko tabutu dum bil kitabi wa sunna ka alqur'ana ka sunna amma al kitab amma ka deftere fakadu quri gomdi jangama qawluhu ta'ala wa arjulikum loton kat koyde mon den bil jarri sabu teldingol atfan kan newingol ala atfan ka takkindirgol ala e dow wi'gol wamsahu maskon bir usikum ko e mon de fadalla da no tindini ala jawazil masidu dagagol maskugol wa amma sunnat amma ka sunna faqad qala sallallahu alaihi wasallam kom dine la Allah maki idha tawadda ahadukum si goddo mo don salligi ke falabisa khuffaihi ko bornike ko doni wattike khufuje makko den yani mo salligagol dimmo falyam sa yo masku tunjoni alay ma e hore majje wal yusalli yo julude majje wa illa sona dum yaqlauhuma mo waydo yuppude insha Allah fala wala yakhluha i on alif on sella wa illa yakhluha alif on don on wada do hamjale on o sella wala yakhluhuma o yuppatade fi salligagol insha Allah fala illa min aljana illa min janabatin sona ko janaba ko janaba refera la be o yuppade o loto longal wa ma fi kon ko imun min itlaqi e do wellitede awle goyi fottanede adami tawqiti e wasegol waqintingol fa innahu dum muqayyadun ko jol ko dir dum bi hadisi tawqiti e hadise waqintindo attali arayowo on wa amma mashru'iyatil masih amma shar'inegol maskugol alal jaba'ir ka hore kebbule fa innahu dum bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam sabma ko ne laado fil ladhi fi on sujja barmu non do ra'su hore mun de mo hore mun tufino fa ghasala loti tun lo ra'sa hore makko den famata o mai laado maki amodi baabe hum pitike inna ma kana ande latike yakfino yonaynamo an yatayammama nde o tamoto wayo asiba o habba ala jurhi hore barme makko on khirgatal linsere thumma yamsare fi o maska ala ya hore linsere den andinde wonti kebbule den wa yakhsila olota sa'ira jasadi bandu makko heddini no al madatu thaniya windande dimmere den fi shurutil masi no yewten fi sartiji masugol ngol yushtaratu ino sartina fil masi masugol al khuffain ka hore khufuje wa ma ma'anahuma kala ko ni ma'ana majje mayali ko ko ni arde do piji jego awalan aranun dum an yalbisahuma sarti on konde o wattotode ala taharatin e do salligi timmudo li gawli alayhi salatu wassalam sabma ko ne laado lil mughira ibn shu'ba lamma arada to mande wubbuno ittugol nde o falano an yanzi ande o yuppata khuffa innabi khufuje ne laado den alayhi salatu wassalam li yaghsila rijla fi ne laado lut koyde mun den fi wudu e der salligi mabbe on be makino da'ahuma accude don fa inni mi adkhaltu ma mi wattino de tahiratayn tayi koyde den didi ko laabude mi naadu no koyde den didi tayi ko de salligide andi jasi be salliganoki be naadi de jakade itte tema be salligo saniya an yakuna de khufuje den didi latoto satirayn ko de sumude li mahallil fardi embere e nokkure ko farli lotego ngol be mana koy ngangal kolli din e teppere den hewre teppere den haaka kolbule tanu muti e der soksi wongol ma e der khuffu wanga salisan tatabunnu an yakuna de latoto sami kayni ko di timmudi didi laata budu ta feenya yaltita ko di tekkudi sami kayni ko di tekkudi laata budu tawa yaltita al basharatu bandu dum min taati ma ley mudum tawa na soksi hun dewlukun ta da suti bandu dum da sendiri koy ngangal si ko bodewal ma si ko balewal tay bandu dum ko raneru bi maana ma ko baleru tanu tekki rabi an nabunnu Allah tazidande on tege beydata muddatul masi embere masku gongol alal yawmi wal layla e der jemma e nyalorma bi maana 24 heures lil muqimi wonande nyibudo wondo kamum
wala salasata ayamin wana ɓeydugol balɗe tati bila yaliha wondude jemmaji mum ɗi mbimana 72 heures lil musafir vonande voyage o li gawli aliyin radiallahu anhu cala rasulullahi nelaɗo allah waɗi salasata ayamin balɗe tati wala yaali hunna e jemmaji mum ɗi lil musafiri wa yawman wa laylatan e jemma goto e ñallal goto lil muqim. Khamisan jawabun ɗum Allah yanzi'ahu ma konde o yuppataɗe ba'dal masi ɓawo o maski o yuppaɗe o ya o juula simple aray ɗum o yuppi salligi on falaw naza'ahu ma so o yuppiɗe wajaba ala yara waɗɗike mo gasulu rijilay lututugol koyɗe makko ɗen wa illa sona ɗum batala wudu wara salligi makko boni on fami ka. Sadisan wa amma almasu amma maskugol alal jabirati e hoore keɓɓule ɗen fala yashtaratu law sartina naka mo anta ɓuddumo tahara tan nde o adorta laaɓal taw mara sarti ko ya salligo taw si haɓɓa keɓɓule ɗen par ce que barme on ko ardowo par accident ko ardowo par surprise ko ɗum ko ardowo par juhaye ko siɗa andi jungo ngon fokkiti helde ma barmude inna mi salligo ɗo yongo barmu ko ɗum waɗa si ɗum sartinaka wala tawqiti waƙintinanaka kadi bi zamanin muhaddadin e zamanu happaɗo wonde ko maskata hoore keɓɓule ɗen ko e nder balɗe tel ma lebbitel ɗum ɗon kadi ko sellugol barmi on darete wa innama shtaratu lahu ande ko sartinanamo tun an takuna ko nde keɓɓule ɗen wonata wayra zaidatin haranaɗe ɓeydiɗe ala mahallil jurhi e dow embere barmi on illa bima la budda minhu sona konko tata feere o ala e muɗum ko be ɓeydo lirrabuti wonande haɓɓugol ngol ɓe mana koyo taw hara ko embere barme on bandu on koola ma embere bandu on keɓɓule ɗen haɓɓa ma linsere nden tara si wona konko tata feere o ala be wattu e mum ɓa andi koolu hun ko wata ƴettude embere barme wengel tun ko be koolon o yaha kale yungo ma keɓɓule ko haɓɓete kon a wata haɓɓude ka barme tun sa taray a haɓɓay ko be tara e jungo ngon fof andi kala ko linsere nden waali e hoore mum ɗum haray ɗum ɗon ko ɗum wiyete ma la budda min konko tata feere o ala kono wona tewagol juutina keɓɓule ɗen ma yanña linsere nden haɓɓa ha dow ɗum ɗon haray sartinaka ɗum ɗon haray on tigi mara gonga e mum wal la tunza e nde keɓɓule ɗen ittetake min makani ha e nokku majji on e keɓɓule ɗen haɓɓetake ha gayne maske hoore ɗon ɗe yilteɗe itte wa alla yabr aljarahu e nde tawata kadi barme on sellali ko ɗum woni charti on si woni barme on selli haray sellata e maske ɗum tun hande kadi hoore ɓattatere si barme on selli ley koye keɓɓule ɗen itte o loota ga haɓɓugol ɗum tun abadan fen sakatat si tawi woni keɓɓule ɗen iwi aw ɓuri aljirhu ma barme on selli batalal masu haray maskugol boni hande kadi hoore ɗon o wajabal ghusl haray lotugol ngol waɗɗike tan bi hani findinayɗi ɗiɗi yajuzu no dago almasu masku alal imamati hoore metelol ngol li daruratin wonande lorra baradin jangol aw safarin ma voyasi li riwayati muslim sabu filla imam muslim anna nabiyya alayhi salatu wassalam tawadda o salligino fi safarihi en nder voyasi makko fa masa o maski bi nasiyati juburu makko ɗum ko cukalal wonkal kal ka hoore tinde kalɗo fotuno hara koye image hara ko vidéo hara on ɗon suti kono bi rahmatillah bi awni no moyen jiɗi on yajirde no ñandego en heɓoye matériel ji hara ko filmage en tawata explication on tawa hino suta inchallah wa alal amamati e hoore metelol ngol nelaɗo maski hoore juburu maɓɓe no hoore metelol ngol mana cukalal wonkal kal ka hoore tinde kalɗon haɓɓetake hoore mum koye ndiyan ɗam memu kalɗon lakin skoni ma masil amama wondude maskugol metelol ngol masa o maski ba'da nasiya yoga e juburu ɗum kama fil hadis wono ɗum arde hadis la farqa différence ala bi mana ko sendidiri ala bayna rajuli wal mar'ati hakkunde gorko e debbo fi babi masil khuffain ka dambugal maskugol khuffuje ɗen wal jaba'ir e keɓɓule ɗen wa ghita'i rasi e kaɓɓol hoore nden ka misor ma ka metelol ma ka tigar kal amama no metelol ngol wona hewa ko nandita mum fama jaza lirrajuli kala ko dagani gorko jaza lil mar'ati no dagani sonnaji ala haddin sawain e dow kerol gutun kadi almadatu salisa windande tataɓere nden fi kayfiyatul mas no yewta en jon noon mbaadi no maskirte noon kayfiyatul masi mbaadi no maskirte noon al khuffain ka hoore khuffuji hiya ko woni ɗum an yubilla yadayhi an yabulla yadayhi ko nde o ɓuɓɓinta juuɗe makko ɗen tumma yada refte waɗa batina kaffi reedu newre makko alisura nanongon tata aqibil khuffi kaley khuffiwol ley wa kaffil yumna newre ñamongon ala atrafi asabihi waɗa ɗum ɗon
ka hore kulli makko ka sera kulli makko do jungo nano ngon wona ka coddulo ay tata aqibil khuffi ka ley coddulul khuffu wanga wona ka ley teppere dey ko ka teddudi legol nyaamu ngo wona ka hore kulli ka hore teppere summa yamurru yumna o daasa newre nyaamere nden ila saaqi haka belenji haka beleru bi mana haka ko dum haka beleru ka hore teppere haka fewndo beleru bon wal yusra o daasa newre nanere nden kadi ila trafi asabihi haka sera kulli makko ka nyaamu ngon fuddi don nano ngon arta don kana ngon fuddi don nyaamu ngon arta don wala masasi o maski ala al khuffi hore khuffu wangal duna batinihi hara wana ley on la jazawo dum kadi yonay goy hara o maskali ley on andi o da explication ko wadi kon koyo jungo nano ngon ƴettu ka teddudi rewa ley jungo nyaamu ngon ƴetta ka hore kolli rewa dow ngola rewa ley ngola rewa dow ko dum o explication kanko o wadi ko dum no wadi o inni wo mo maski non kadi hore teppere den tun kadi yonay li gawli ali radiyallahu anhu sabu mako sen aliya law kana dinu birra'i si tawino hara dina ko fere yareteno lakana wallahi la tatun asfalul khuffi kulli khuffu wangal aw la buri hando bil masegol min alawdi do maggal on kono mimmi ine laado hino maskali on wa amma maskugol alal jaba'iri e hore kebbuleden yiltoden seda wa amma maskugol alal jaba'iri e hore kebbuleden fa innahu dum yabullu don kadi on tigi bubbina yadahu jungo makko ngo yamsa o maska fawqal jabira hore kebbuleden hore kabbidin kulli haadi fap maratan wahidatan nde wotere pep hare ko do darsi me on gasi haray